ɓuƴƴuɗo dorogu, ma yarɗo beere. Haqqille ɗen boni, o waroyi goɗɗo. O nangitirte, alfu marra. Se o itti haqqille makko ɗe qiimi, kono ko sabu mo o jaɓintake nganto. Ashartu thalithu, sharti tammo on, al mukafa'atu bayna al maqtuli wa qatilihi hala jinayatihi. Ko fotondirgol hakkunde waraaɗo on e warɗo mo on fewndo warngo ngon, haray ɓe fota fewndo ɗon. Honno ɓe fota fewndo ɗon? Bi an yusawiyahu fi ddini wal hurriyati war riqqi. Ko yo taw o fotondir e makko, yani kanko waraaɗo on, hara mo fotondir e warɗo mo on ka diina, maana fof ko ɓe julɓe. Fewndo ko o warata mo. Si tawi o warmo, tawi kanko warɗo on ko o julɗo, kono waraaɗo on wonaa julɗo fewndo ɗon, ɓe fotondiraali fewndo warngo ngon. Ko noon kadi ka ndimankaagal, si tawi fewndo ko o warata oya, ko o dimo, kono waraaɗo on naa dimo, fewndo ɗon ɓe fotaali, ɗon yottondiro alaa, yottondiro alaa. Si tawi noon fewndo ko o warata mo, foppu ko yettesooɓe, ɓe fof ko jiyaaɓe. Ɗon hiɓe, ɓe fotondiri, ɗon yottagol no woodi. Fewndo ko warata mo, ɓe foppu ko ɓe julɓe, ɗon ɓe fotondiri. Ko o warata mo, ɓe foppu ko ɓe rimɓe, ɗon ɓe fotondiri. Ɗo hara en jottiigu no woodi. Fala yakunu alqatilu afdala min almaqtuli bi islamin aw hurriyati. Hara warɗo on wonaali ko kañum ɓuri waraaɗo on ɓurdi mo diina. Waraaɗo on naa julɗo, warɗo on ko julɗo. Ma ɓurdi mo ndimankaagal. Warɗo on ko dimo, waraaɗo on naa dimo. Ɗon kadi njottiigo alaa e konngol karamokooɓe jumhur en. Ma ndaa si mo janti ɗum ma, la Allah o janti ɗum. Kono no woodi woɓɓe goo wiiɓe o, si dimo warii maccuɗo, o wartete. Woɓɓe inni, si tawi ko maccuɗo goɗɗo, o wartete. Si ko maccuɗo makko, o wartataake. Woɓɓe inni o, hay si ko maccuɗo makko. Parce que hadis no woodi, ko hadis no na selluɗo. Aɗa maaki, "Man qatala abdahu qatalnahu, wa man jada'a abdahu jada'nahu." Mo wari maccuɗo mum, men wartoto mo. Mo taƴi kinal maccuɗo mum, men taƴay kinal makko ngal. Kono hadis on na selluɗo. O wi, "Fala yuqtalu muslimun bi kafirin." Julɗo waritaake fii mo wari keefeero. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, maako naɗo ko maaki, "La yuqtalu muslimun bi kafirin." Julɗo waritaake sabu keefeero. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud. "Wa la yuqtalu hurrun bi abdi." O wi dimo wartortaake fii mo wari maccuɗo. Lima rawahu Ahmadu an Aliyin radiyallahu anhu. Ali o wi, "Mina sunnati", no jaa e sunna. Si sahaabaajo wi no jaa e sunna, haray ko sunna hombo? Sunna sallallahu alaihi wasallam. "Alla yuqtalu hurrun bi abdin", dimo wartotaake sabu jiyaaɗo. Jooni noon, si tawi dimo wari jiyaaɗo, ko honɗum haray waɗɗii mo? Si en ƴetti aaya on to, "Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi", ko ɗum woni dali ɓeeɗa, ɓe no, fof no fota, fof ko wonkiiji. Haray ko yo warte. Kono si en ƴetti o hadis ɗo, khassasna bihi al-aya, haray ko honɗum fawi on ɗon dimo warɗo jiyaaɗo? Tawi na jiyaaɗo makko, ko jiyaaɗo goɗɗo, ko yo on ɗon waɗu qiima, oɗo jiyaaɗo ko jeli yoɓete. Fa qimatuhu balighatan ma balagat. No gasa fen ɗon tawa, awa yette so ɓen ɓe ɗuuɗa, prix maɓɓe on no toowi moƴƴi. Hara prix makko on no ɓuri diya dimo. Masalan, innen diya dimo on ko 1 milliard 200 millions. Ta fen ɗon, sa heɓa yette sojo, a waɗa 1 milliard 300 millions. Woɓɓe koye karama ko ɓe inni, na yo feƴƴu de, na qima makko yo feƴƴintinna qima dimo, ara, diya dimo, aray murad no junnitike. Ɓe yayni o ko balighatan ma balagat. Hay si tawi ko 1 milliard 500 millions woni coggu makko, ko ɗum o yayoɓata. Ko qima on, Qiima on yoɓete, o yoɓa ɗum, o yagginire kadi imma piggal ma sokugol, o watte ɗo ko tawata o anday wonki na yo itte. O wi, "Wa li anna al majniya alayhi idha lam yakun musawiyan lil qatili fi ma dhukira sabuna." O mo bone on yani e hoore mum, ɗum ko waraɗo on. Si tawi o wonali fotondirɗo e warɗo on ko jantaɗo ko diina kan e ndimankagu ngun, kana akhdhuhu bihi akhdan li akthar min al haqq. Haray nangitirgol mo ɗum ɗo wara, haray on tigi ƴetti ko ɓuri haqqe mum on. Ani haqqe ma valeur julɗo e keefeero no ɓurdi. Si tawi julɗo on wartorama fi keefeero on, haray siɓɓe keefeero on yottiɓe ɓen ɓe ƴetti ɓuri haqqe maɓɓe on. Ko noon kadi hakkunde dimo on e jiyaaɗo on, si tawi dimo on wartorama fi oɗa, haray o, ɓe ƴetti ko ɓuri haqqe maɓɓe on. O wi, "Wala yu'athiru at-tafadulu bayna al-jani wal majni alayhi fi ghayri ma dhukira." O wi, battinta ɓurondirgol ngol hakkunde warɗo on e waraɗo on, sina beru ɗiɗo jantaɗi ɗiɗi pet. "Fa yuqtalu al-jamilu bid-damimi." Labaɗo no wartore fi o wari kanaro. Damim, kanaro daɗɗum, daɗɗum kanuku. "Wa sharifu bi diddihi." Kohojo kadi no wartore sabu mo wona koho. Mana fiigol, ɓe ko suudu waliya ɓenni. Andi waliyajo on, ma ɓiɗɗo makko on, si wari, neɗɗo burure on, ma pusowo sareti on, ma o asowo kat kaare on, ma rondotoɗo yoɓe on, ko yo warte. Hay si ko o honɗum, hay si ko o hombode. O wi, "Wal kabiru bis saghir." Njano no wartore fi tosoko, fi bobo. Mo duuɓi 50, si wari mo lebbi 5, ma mo balɗe 5, o wartete. Idan ɓurdugol ngol ka ngari, ɗum ala batte. Ɓurdugol ngol ka njanɗugol, oɗa ko tosoku, ɗum ala batte. Ɓurdugol duuɓi ɗin, ala batte. Ɓurdugol teddungal alwaji hal ijtimaiya, ne ɓeɗo si o hewti ko fof yimmoto daro, awa ɓe seenike, awa pottiteɗo, ilmare, itte ɗum, naɓe julle ɗe, nda ɗum ane ɗo. Si ko ɗaare ene, ay, an kadi ko ma honto. Ala batte, few ɗum ɗon. Hiya awsaf tardiya. La ta'sir laha. Wa yuqtalu dhakaru bil untha. Gorko no wartore kadi fi o wari debbo. Ah, ɗo miɗo andi si hirnange ɓe nani ɗum ara ɓe welti. Si gorko wari debbo ko yo o warte no fota, telen ɗon. O aya to wi, "Wal untha bil untha." Sonnajo, sonnajo. Kono al hadith jaa mukhassisan lil aya. Ɗo no yeddondira konnguɗi tati no ɗo. Woɓɓe inni, gorko wartortaake fi o wari debbo. Ko waɗi sabu o aya on ɗa. Ɓe ɓurdi kadi ka diya. Diya debbo ko feccere diya gorko. Woɓɓe inni, o wartete kono siɓɓe debbo waraɗo on, ɓe adday feccere diya, ɓe jonna siɓɓe gorko warɗo on, haray foti. Oɗa ko geloɗi 100, gorko on diya mum ko geloɗi 100. Sonnajo on ko geloɗi 50. Joni siɓɓe debbo waraɗo on, yo addu geloɗi 50, jonna siɓɓe o gorko warɗo, ɓe hendo ɗum ɗon haray joni 50 qima, diya debbo on, e 50 ko ɓeɗa addi ko woni 100 foti joni. Ɓe war, ɓe ina, "Ah, hino gorko, min watte sokeje mon, waɗe no falɗo mo." Ɗo kongi ɗiɗon ɗi ala dalil kelluɗo. Ko wartete, an nafsu bin nafs, wonki e wonki. Wa sahih bil majnun wal ma'tuhi. Ko non selluɗo no wartore si o wari feetuɗo. Ma o wari e ma'tuhu ko njofojo ma jogiiɗo ella, jukkuɗo. E timmuɗo tere si wari boofojo. E ma wari bunɗo, ma wari taƴa juuɗejo, e ma wari njofo njuflunjo, jindano ñaama ka ñooge, ma feetuɗo few, te o pas waram, o wartata. Inatake, a ɓay oɗa kañum ndaare no wayi. Ɗum ala toon. Li umumi qawlihi ta'ala, "Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs." Wa qawlihi ta'ala, "Al hurru bil hurr." Ash-shartu rabi, adamu al wilada. Yani, bi an la yakuna al maqtulu waladan lil qatili wala libnihi wa in safula. Yo taw hara waraaɗo on wonaa ɓiɗɗo warɗo on, ma ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, ma taaniraawo makko, ma tantiraawo, ma jaatiraawo, ma jaatiraawo, ilaa haa ka hattoyi. Wala li bintihi wa in safulat. Yo naa kadi hara ibnu bintihi, aw bintu bintihi, aw bintu binti bintihi, ila akhiri. Ibnu bintihi, aw ibnu ibni bintihi. Ɗon kadi haa cippoyke. Fala yuqtalu ahadul abawayni wa in ala bil waladi wa in safula. Gooto e jibinɓe ɓen ɗiɗo, ɗum ko neene e baaba, wartortaake hay si ɓe toowoyi, ɗum woni soro on tigi, ma pati on tigi, ma ben soro makko, ma ben pati makko, hay si toowoyi, wartotaake ɓe wara sabu ɓiɗɗo on. Ɓe wari ɓiɗɗo ɓiɗɗo maɓɓe, ma taaniraawo maɓɓe, ma tantiraawo maɓɓe. Wa in safula, hay si on ɗon cippoyke ley. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako nalo kaw maaki, "La yuqtalu walidun bi waladihi," wartortaake jibinɗo fii ɓiɗɗo makko mo jibini. Qala Ibnu Abdil Barr, oɗo karamakojo kummalujo o maaki, "Huwa hadithun mashhurun inda ahli al-ilmi bil Hijazi wal Iraqi mustafidun indahum." Oɗo hadis ko lolluɗo ka karamoko ɓen e leydi Hijaz. Leydi Hijaz ɗum ko Makka e Madina. E Iraq ko leydi andani fewndo. O wi mustafidun, o ɗo no heewi haa hibbi. Istafada ko ka yaaɗa o ananay. Indahum, ka maɓɓe. Al hadith ahyanan ash-shuhra wal istifada qad tughni an sanad. Ene ko andi ko ɗaɓɓa ko yo sellu. Hadis on yo tawa no selli. Yani andegol hadis on o yaajugol tawa, yani karamo ko ɓen fof no andi mo no goltirde mo. Ɗum ɗon no yoni, no jogii doole, ko hadis on waɗa haa gollitire ɓuri wiigol ko kaari fillimo, kaari fillimo, kaari fillimo, ɗum ɗo ko sanad. E misal jooni, goɗɗum waɗa événement, waɗa wano Madina. Neɗɗo hoolaaɗo gooto ara yeeto ma, a hoolimo noon. Inna mo yo tawa, o inna hii ma, o inna mi tawaaka, kono noon mo mi hooli kaarijo no tawa. E ko si on no tawa, on problème alaa. Ma ɗum nana huunde waɗi, na goɗɗo ari won, kono kala yaɗa on yanani no wowle, kala yaɗa on no wowlede. Espace wowli, e no ka guinematin.com, e radio Bonheur wowli, ɓeeɗa wowli, ka yaɗa on no fof no wowlede. A wiya ɗum ko fenaande. Ɗum wiyete istifada. Kala ka yaɗa no wowlede. Wowlidama partout. RFI wowli, France 24 yaltini, ɗum ɗo e ɗum ɗo wowli. Yani a heɓaani an wiide ko ɓen ɗon fof ko ɓe wi waɗi, ɓe naali meɗen tawa haa waɗi. Kono woni istifada, halas, ɗum ɗon yukhad, yani yu'malu bihi. Wa bi hadha al hadithi wa nahwihi tukhassu al umumat al waridatu bi wujubi al qisas. Ko oɗo hadis e waytayɗo wa oɗo hertinirte hunnuɗi arɗi ɗin fi waɗɗagol jottigo. Andi to so an nafsu bin nafs. Ɗon e inna si tawi babira wari ɓiɗɗo muɗum, ko yo warta. So ko am. Kono oɗo hadis waɗimo takhsis. Wa huwa qawlu jumhuri ahli al ilmi, ko ɗum ɗo woni e konngol e joomiraaɓe gannde ɓen fof fayda. Wa yuqtalu al waladu bi kulli min al abawayni. Amma ɓiɗɗo on himo wartore si o wari gooto e jibinɓe on ɓen. Si ɓiɗɗo wari baaba muɗum, o wartete. So wari nene makko, o wartete. So wari soro makko, o wartete. So wari pati makko, o wartete. Li umumi qawlihi ta'ala, "Kutiba alaykum al qisasu fil qatla," al Baqara. Wa innama khussa al walidu idha qatala waladahu bid dalil. Al am yabqa ala umumihi, wal khas ya'malu fi khususiyatihi. Bi maana, ɓay tun o Allah wi men farli e hoore moɗon yottagol ka waraaɓe, ɗo ɓiɗɗo on naati ɗo. Ko fi honɗum baaba on kañum yalti? Si o joni men farli e moɗon yottagol ka waraaɓe, baaba on kan innana yo warte, ko sabu o dalil to. Ɓiɗɗo on kan heddi ken heɓaali dalil ko yaltina mo, jaka e mo nder ton, kanko ka nder aya. Wa idha tawaffarat hadhihi shurutu al-arba'atu istahaqqa awliya'u al-qatili al-qisasa. Si tawi ɗi shartiji ɗo nayi ɗi fof ɗi timmi, haray jeyɓe waraaɗo on, ɓe jojjidi, ɓe foddi, ɓe handi e yottagol ngol, si tawi ɓe muññaaki. En toriki Allah yo Allahu dandu en warde e wareede e waraneede. Allah dandu en yooɓagol wonki julɗo yawmal qiyama. Neɗɗo wo neɗɗo, si tawi ñande darngal, si donc makko golle kum udditama, weƴƴitama, wiƴƴitama, tawi piiji ɗiɗi ala nder ton, yo taƴu foofaango. Tawi shirku, ko wiyete shirku kon ala nder ton fes. Wonki julɗo ittaaki e hoore tooñe, e hoore tembete ala nder ton, haray yo taƴu foofaango, no gasa o lumboyay. No gasa o lumboyay. Kono si tawi goɗɗum e ɗum ɗo no nder ton, ma kanjiri ɗino. Wallahu almusta'an. Torike Allah, yo Allah hisin en, yo Allah hisinan en. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin. Honno nene bobo on ka endude joƴƴi bobo on ɗa. Ɓe ñawore ɗon e gaɗatoɓe ɓe falta nokki. Aɗa ɓe ɗon ɓe falta ɓe moƴƴa tawi ko ɗon ko. Ah, si tawi nene bobo wari bobo muɗum e hoore kawral, suwa o yilti, o walti e hoore makko, bobo maayi, oɗa endu ndun ñoƴƴi hunduko bobo on e kinal bobo on, o ronki foofude, ihtanaqa. Si tawi foofaango naataali yalti neeɓi seeɗa tun, joomum maaya, o maayi. Ɗo haray nene bobo on wartataake. Ɗum ko qatlul khatai, ko warngo e hoore kawral. En aroye ɗum yeeso, inchallah. Kono haray honno fawi nene bobo on? En jantoyto ɗum yeeso, ta en hawju. No fawi nene bobo on diyawal kaffara. Ko noon si on tigi wari ɓiɗɗo mum on, fii kala en wi o wartataake, kono o yagginte si tawi ko e hoore tembete, e hara no waɗɗimo kadi diya, no waɗɗimo kadi kaffara. Diya on no ɗuuɗi ha, diya no ɗuuɗi, diya gorko, julɗo, dimo, no fawi 1 milliard franc guinéen. Ɗum aroya yeeso inchallah, no woodi tafasili muɗum inchallah. Weltantoɓe moƴƴa, eɓe ɗuuɗi moƴƴa noon, eɓe weltani. Awa, onon gaɗa toon, on jaarama, on weltanama, on du'anama. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgol. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yo Allah reeno on, ayna on, reena en fof, ayna en, danda en, danda en tooñeeji ɗin, itta tooñeeji ɗin e hoore meɗen, fewna wonɓe tooñude ɓen. Wa jazakumullahu khayra. Ni ɓiyen fof to. Ni ɓi.